Pulako Mali hande le 4 août 2025 mi nani laamu Sigaso to ngendi fulɗan ton duppama yimɓe mbarama ɗum ne ko jimmi haalande population gonɗo kalana o ɓe ƴeewa fulɓe joddiɓe maɓɓe duuɓi sappo joyi ɓe tinno pati ɓe jotto ɓen pati ɓe mbara ɓen par ce que jihadisien ɓe hunde fuu jiiɗa sona ɓe immo ɓe mbara population gonɗo ɗon ɗon kayen du immo naat ladde ɓiɓɓe naat ladde ko jimmi haalande population o so on mbari population civile o ɓiɓɓe mum ɓeydo ke jihadisien ɓe gartana on so gartani on onon do on kettako to nenno ɗum wala ko nafata tinne pati caami e piège jihadisien ɓe onon population kala nanna anda nokko ngendi no wiyeteni tinne yimɓe ɓe jara juppay ɓe gaɗa hunde fu ɓe pati mbaron ɓe pati gaɗon ɓe hunde onon population pula gonɗo ton ɗum ɓeɗe darda on nde jihadisi wari moɗon fu so anɗon jihadis naate moɗon ha koye kalne laamu gaɗe ɓe dénoncé par ce que ɓe gara le moɗon ɓe jaha ɓe gaɗa e bonanda ɓe doga so ɓe dogi population warta bone maɓɓe juppo moɗon nana fade bone maɓɓe yuppade e moɗon ndiweɓe pati golde maɓɓe par ce que ɗo ɓe gari fuu bondana tan ɓe gatta torra maɓɓe yetti pula ko kamɓe waɗi so gelle fulɓe eggina hannde kamɓe waɗi so fulɓe na mbare hannde fadde men nadde jihadisa ko fe goto wara en fulɓe mbi fadde ma ñigiɗo camɗa fu ñigaɗo pergitiɗɗa on message jimmi fami haalna kallankoɓe ɓe tinno population fulɓe gonɗo ton ɗo e laamu Sigaso fuu pullo fuu mo yara yuppay pati ɓe mamaɗu pati ɓe cuma ngendi muɗum pati ɓe mbarat ɗum waɓɓe ko boni ɓe jihadisien ɓe so ɓe jiiɓe ɓe kalna laamu mais fulɓe jara juppa ɓe tinno pati ɓe mamaɗu ɗum en o message joguimi fami haalna fulɓe hannde le 4 août 2025 tinne nane haala anden jihadisa ko kañ wari en fadde men nadde jihadisa ko fe goto wara en bulako nenno kalde gonga mi haalan ɗo ɗum message goɗɗo kasi fulɓe mbiɗe Sékou Boli wiide sa ɓami fulɓe temedere Mali fuu capan jettoɓe fuu jihadise ne capan jeenayyi mi wiyi fulɓe sa ɓami fulɓe fuu Mali de mbimi fulɓe jihadise haɓotoɓe ladde ɓe sa ɓami temedere maɓɓe capan jettoɓe fuu fulɓe noon bawɗo yedde fuu yalta yedda nenno so kan fusi enen jalta so kaalen fulfulde so gese duppama enen jalta so kaale so embargo waɗama ngendi enen jalta so kaale hoto keɓeten jam en mbawata heɓde jam enen doni ko boni si a ƴoogi ko boni yuppoto e maɗa ɗum ne jalten jihadisa ko nafa fu wala hen waran en tan pulako kamɓe gadde men torra kalde sukaɓe moɗo ɓiɓɓe moɗo bandiraɓe mum rewɓe e bandiraɓe mum worɓe kalde maɓɓe ɓe jalta jihadisa ko nafa fu wala jihadisa ko par ce que jihadisa ko kañum wari ɓe ɗum jimmi fam haalno on pulako salamu aleykum